ge embewa e jaza minad dan bali bo jaza awa kanyum on heata na wa amma allati min al ibil amma saniyuman fago e gelori fa huwa allazi lahu khamsa sinin marga dubi juy wa dakhala fi sadisa nasti dubu jego abo wa min al bakar lahu sanatan gedo mari dubi didi wa dakhala fi salisa nagi man genasti dubi tati hiddo ko gelaiha wa min al ma'as ibgo e bei malahu sanatan marga dubi didi aw jaza'in min ad-dan walla ma jaza'a wa fago enoy bali faqila lahu sana bala kam ga wadan dubu waqila wi ama ashara wi ama lebbi sappo ashara ta ashur waqila wi asmaniya wa fere bi lebbi jetati waqila sitta ta ashur wa fere bi ko bala ga lebbi jego fulay han wa huwa aqal maqila kanjum woni pamarum de de ko wi a fi sinnihi her dubi kam wa ma dunahu فهما خمل فرق بينهما او افام تو كلوتي نون كام مونده افتيناده حكونده ماجو ان الحمل شعر زهره قائم او واتو افتوغو واتو نوبي بيتا غاسا باو مان دو دري او حمل حمل دو تو بي حمل كام هونده اون مارنده غاسا دو دري ها باو مودو والجزاء جزاء وبو شعر صار زهره نائم دو ما اتاون غاسا مان دو دري دو بو غاسا مان نوي دو والتي oh kading farraga sat'ain wallahu alam oh hakika sendake hakuna majumni oh embi doma kasam noy do dari do bo kasam do walti to lattake ni embi de denga hi ila hunde do nga hei lay ha godo kam de bana be tindini ha do kasam noy waltoto mi anda da ando be bali noy du wayi je petel kam o ambi do dari oho to fuddi maunugo gasa fuddan walago ni on do woni na tagu anda ni on yo woni bismillah faddal inna allaha yudafi'u 'anil ladina amanu inna allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur يخبر تعالى جومي راو دو ولنا انه يدافع عن عباده الذين توكلوا عليه جومي راو دو دنيانا جياب ماكو وكلني به دو ماكو وانا بو اليه ورتن بهم ويحفظهم او رينا به من الشر الاسرار ابو شر يمب شر وكيد الفجار اي بيوجي فجارين كوين بتاييده ونصره ببلل ماكو كم به بيدو به دون داري دو لاول الله به بو يدو به الله الله وي الله رينا يمب داري به دو لاول ماكو كما قال تعالى بنا جومي راوي او اليس الله بكاف عبد الله لتاكي وهي ان ماچرو ماكون جومي راوي هي ان ماچرو ماكو وقوله تعالى كونغول جومي راوي ان الله لا يحب كل خوان كفور جومي راوي دا كلا غدو واتو لاتيدو دودا زامباجو دودا اي دودا خفرغوجو او لا يحب من اتصف بالخيانه جومي راوي دا غدو اون لاتيدو مصفه مودم زامبو bi khiyanati al-ukhut to habbo tribe mako ni ofista wal mawasigi e kabotral wal wa'di e jino tirgo wal kufr kafara kudo wal jahd an-ni'am kanju wori wato wulgo nema fala ya atarifu biha o andi sita nema allah semina en janga do en darodo أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات
لحدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. قال ابن جرير عن ابن عباس قال وي لما أخرج النبي صلى الله عليه وسلم من مكة وكان النبي جميل انغرتنا فاقو مكة قال أبو بكر وي أخرجوا نبيهم انغرتني النبي جميل إنا لله وإنا إليه راجعون. daga her jawmirawo en ummi her mako bo en lortoto Allah o wadi o molti kadi la yuhlakunna be kalketebe nde be ngurtini annabi jodu be kalketebe kambe man ragare man be kalkaina abu jali en be en kalkaina kalki qala ibn abbas fa anzala Allah azza wa jalla jawmirawo jippini uzina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulim alla dungana kebedo habobe do gambe tonyama naam uzina lil ladina yuqataluna dum dungana ke ben be lattibe habobe do bi annahum zulimu kambe man be tonyama wa inna allaha ala nasrihim laqadir jawmirawo do wallugo be o wodi bawde o ni man do woni hado man do qala abubakr radiyallahu an ta'ala anhu fa araftu andumi annahu sayakunu qital pammi konu tamilatago bo aran aya wadan chapan jididi Allah buran chapan jididi Allah jippini parman do Allah do hokka nabi jomen munyan be toño be koppa sahabo en makoro bargo fu be bari to be ngari be mbolwani annabi jo Allah umra yammi haba Allah umra yammi haba Allah umra yammi haba Allah umra yammi haba ha nyande ngari yimbe madina ngari be ngadi bay'a do be potti be annabi jomen be kabbotiri do na yimbe man wi be annabi jo ya hippo yimbe mina annabi jo be kai do kam Allah umrayam seynde Allah wi mo yo beedo do habube mabbe nden o fuddi habgo be mabbe nden kam paamen diina islam ta goddo we en dum diina jiyam bana be bi'ata la diina islam kam jawmirawo Allah on tagi en o neli annabi jo o wi yaawi o yimbe be dewammi yimbe noy be chali be bi be dewata yawa don go bo be nasti nangu go rewobe Allah go bo be noy be do torra kadi Allah chabeni nonna dum jodo ni non Allah rewata ke ar lesdina noy du warta to kanju wadi Allah dungi wi noy kabe be mabbe potte jotta kam Allah wawa ni non bila o neli ni non o annabi jo meden bila o wi saabo en kabe fu o jalo amma o wi kabe ngam dume hami hokka ko moy fu noy darja o ni kanju bo dum endam a wi go mako yo kabe man do o saydibe keboobe aljanna ngam be cheyda ke noy to habre wala non dey be kebanno dum darjaaji bangi didi yo ni on dum woni kanjum ba kala ko Allah wadi fu nafuda kam moydu wartanta enen man dum woni kanjum jawmi rawi fa anzala Allah azza wa jalla uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulim dum dungana ke yimbe on lattibe yo kaban be do ngam be tonyama wa inna allaha ala nasrihim laqadir jawmirawo do wallugo be o do mari bawde qala abu bakr radiyallahu ta'ala anhu alla yardu abu bakr o fa araftu annahu sayakunu qital andumi daga ayaka ka jippini mi andi konu tammilatago rawahu ahmad wa zad qala ibn abbas wa hiya awwalu ayatin nazala fil qital kanka woni aran aya jippi alla jippini do noy wiibe yo be kaba wa tirmizi wa hasana non tirmizi fu filingo e mbo ini hadise mo wa hadha yadullu ala anna surata al-madaniyah wa dodo wa hadha yadullu ala anna surata madaniyatun holli en sura wolongol madanin kewol wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wa inna allaha ala nasrihim laqadir jawmirawo do wallugo be do wodi bawde man ay qadirun ala nasri ibadihi al-mu'minin min ghairi qital alla wawan wallugo jiyabe mako mu'mini en do be bila habre fu nanum bimi en alla wawan wallabe bila habre wala dume Allah wawata yo komoy to yidi wadgo mumini jo hunde non lesdi moda dumna walla bu hayre jippo daga asama fida goddo man mayena pat Allah wawan wadgo amma be non fu o waday non o wi kabe on non manni walakinahu yuridu min ibadihi an yabdhulu juhdahum fi da'atihi Allah yidi fago e jiyabe mako be kolla wato tiddinare mabbe do wana gum
o be dowano jawmirawo be tiida ko hunde man jami jawle mabbe ko hunde man jami balde mabbe be darobe kuwa ngam ha kalimawol Allah latto noy kanyum woni dow gol bango kama qala ta'ala bana jawmirawo fa iza laqitumul ladina kafaru to on putti be heferbe fa darbur rigaba piedade mabbe hatta idha afhantumuhum sayto on nawnani be fashuddul wasaqa kabbe tiddine habugo fa imma mannan bawdon on moja baadu bawdon wa imma fida'an wallabo be chotto hatta tada al harbu aw zaraha sayto habre wa sayto habre den de wallini dongle mare wi ama aya kado do nayi annabi jumen sallallahu alaihi wasallam de be nangi kono badar nangi habe wato heferbe dum bari chapanjeedi do dum nangi bo chapanjeedi do har don man do dum luri sayidina umaru ma wari wi annabi jumen sallallahu alaihi wasallam ya annabi jum min ngokka yam wayne do dum derram fira mi mbara dum wayne bo ngokka dum ali bo ngokka dum wayne kanyum bo dum derdum o mbara ngokka wayne bo kanyum bo derdum ko moy fu ngokka dum noy derdum habe pama yo heferbe be anda yendam meden wala be mabbe fu enen hala Allah kam kanka kan woni noy yeso o nanon no jomiraw la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum atawata yimbe on be ngidi Allah be ngidi nelado Allah ni so ngambe kocha kum aliye yimbe bo konne en Allah goddo on an ayi ayidi Allah o bo contre Allah no goddo on an awi ayidi Allah goddo man bo contre Allah man bi ayo adum be mako walau kanu aba'ahum kunum babirabe mabbe ngaba an be baba ma fu Allah tagiyo nanon du goddo on o yida Allah bi awonan be mako aw abna'ahum kunum bingelma aw ikhwanahum kunum dirabe mabbe aw ashiratahum kunum esirabe mabbe yimbe wawe banni ulaika kataba fi qulubihim al-iman beedo do kambe ben Allah wadi her imana ko her berde mabbe to ni on sahabo en do de Allah wadi imana ko her berde mabbe na kanjum ngiden yo de nyande man hadde ko be ngada mubarza man do na hamza de wari na yimbe madina kam de yimbe makka man be ngari banni yimbe madina arti jam ko be bi annabi jo accu min kaba be mabbe hamza wi la honon kam jode do lar nayon do dum derdiraabe amin minin en kabata be mabbe kanko hamza bira wurti o dere kap o wi ali bi derdi ko hamza na bi abdul muttalib abu talib bo nabi abdul muttalib no o wi ali o jewni bi derdi ko war ubayda an bo kanyum bo derdi ko o wi war o wi wa ana be am allah ira ngari banni be kabi to kanju woni yo to goddo on to imana ku nastimo her bernde kam la ya khafu fillahi law matalaim to imana ku nastigo ha bernde goddo du wulata felore pelo o wala ko yalimo to Allah do yerdimo ni hala yimbe kam ko moy to yidi wi'a ko yidi ha do man do Allah wi na indi kadi sayidina umar wi banni bawo don abubakar siddiq bo wi'ata annabi jo men sallallahu alaihi wasallam ya annabi jo dum derdiraabe meden min kam ko ngimi kam be ciottabe ko moy wadda cede njoftende cede man do en cioda balmi to annabi jo men sallallahu alaihi wasallam bo lari ka abubakar wi do kankani kanko nyeci annabi jo wi to ngadde cede kaza en jofabe de be njofi Allah jippini ayaka Allah holli be yo kanyum kam be mojo ka Umar wi do kanka kan woni hunde Allah wi be fa iza laqitumul ladina kafaru to on potti be heferbe fadar buriga piedade mabbe hatta iza asantumuhum sayto on nawnani be fasuddul wasaqa bira nange be kabe bawo don fa imma mannan to on gidi on modja be bawo don to be nasti dina be bo'ini dina noy on jofa badu wa imma fida'an walla bo en biabe be chotto hatta tada al kharbu aw zaraha sayto hatta iza tada hatta iza tada al kharbu aw zaraha hato noy kono wallini dume teddele muru zalika walau sha'a allah wondo to allah yidino do lan tasara minhum da allah jalotono be walakin to allah yidino bila habre sam allah jalotono be kono ahzab noy allah wadi wodi habre wadina he ferbe dunya fuube moptibe mi sebe kippo madina sebe timindira be annabi jomen muhammad sallallahu alaihi wasallam be mu'minin heferbe daga yahuda en daga kambe heferbe wato gureshinko en mando be garbe tari madina alla dume jippini junudun lan tarawha
Allah jippini wato soje en malaike en be giyatake Allah jippini hendu Allah wi wa kafa Allahu almu'minina alqitala nanundu Allah he'ani mu'minina habre yande man wala habre pewol buri be sembe non be chakori anda wala pewol pewol ni Allah jippini suratul ahzab to goddo jangini tawan hala man hatta hado man do hado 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 man do zalika walaw yasha Allah wondo to jawmirawo yidino lam tasara minhum da jawmirawo jalo to nobe bila habre fu walakin sakai liyabluwa ba'dakum bi ba'd ngam jawmirawo jarribo yoga modon do yoga hado man do walladhina qutilu fi sabilillahi falan yudilla amalahum Allah wi ben barabe do lawol Allah kugal mabbe majjata sayahdihim Allah handitanbe wa yuslihu balahum wa inan yakiji mabbe wa yudkhiluhumul jannata Allah nastinanbe aljanna arrafaha lahum jawmirau andinibe ni ononi wa qala ta'ala jawmirawi wala yabluwannakum hatta wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum jawmirawi min jarriboto onon mu'minin du min jarriboto on ha min anda hatta na'lama almujahidina minkum ha min anda be en tiddini be der mon was-sabirina be en woni muybe der modon wa nabluwa akhbarakum min don jarribo yakeji modon min anda ko moy no woni min anda moy nafikijo e moy bo woni noy o ngam to don der jam kamna ko moy do aja wi mu'minijo to wakkati wulido nden pameten moy jo moy tabitita e moy bo tammi noy doggugo nani on du woni Allah wi min jarriboto والآيات في هذا كثيرة آيات هر دومن كولاني دومن دودو ماسين ولهذا قال ابن عباس كان جم ابن عباس وي في قوله تعالى إن الله على نصرهم لقدير الله هر ولغو بيرو الله دو ماري باودي مان دو وقد فعل وي حقيقه جو ميراو وادي نون مان وانما شرع تعالى الجهاد اندو جو ميراو سرتي كونو في الوقت al yaqubihi her wakati her de deno hani noy hani dum habe li annahum lamma kanu bi makkah kambe man wakati ne be latino be don her makkah kana al mushrikuuna akthar adan he ferbe do kambe burata dudugo har limgal falaw umira al muslimun wondo to julbe umramano wahum aqallu min ash kambe do wato be buran famdugo do sappoe وهم اقل من عشر ابغي سابويل بقتال الباقين لشق عليهم بنغاداتا سابويل اسندا دوم بات مكامن جيبي سابو جول بنغاداتا نوي يبر ووري تعويبه كبه وقت من نوي دوم ساتان دو مابي ولهذا غم كانجو منون لما بايا اهل يثرب وكند اهل يثرب وكتند كامبي من تشبي النبي جو من صلى الله عليه وسلم ليله العقبه لرسول الله صلى الله عليه وسلم تشبي النبي جو من wa kanu nifan wa 80 wa kan mabbe chapan jerato e gelde kalu be bi ya rasulullah ya ni lado allah ala namilu ala ahli alwadi in jata do yimbe mina do jahin kipporen mena yu'nuna ahla mina yimbe mina in jabe kippodum le layali mina jemaje mina man fanaktuluhum min en barabe ni be ngokki annabi jomen sallallahu alaihi wasallam proposition be biata annabi jomeden dunganobe le nyalade mina do be jaa kippo yimbe mena man be baradum فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان النبي جويبه اني لم امر بعد من الله امرا يمتون من حب ابي مبه فلما بانغال مشركون وكنده هفر بهتي فهن واهرج النبي بغرتني ان النبي من بين اسكرهم تكمبه النبي جودن مكه به ديويدم وهمو بقتله به نفي ما به غيدي بارغمو وشردوا اصحابه به ديوي صحابو ان ماكو سزرن مزر به تشكيتي به غال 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 باكيجفو به ديوي به فذهب منهم دائفه الى الخبصه يبره وند فره دلي حبصه ها ايثيوبيا كدي واخرون الى المدينه يبره وند فره بو دلي غال مدينه فلما استقر قروا بالمدينه وقت نبي ثبت هي المدينه وافاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي جو تايبتون واجتمعوا عليه بفد غربه موبو تريدو ماكو النبي جو من ابو بكر ناندر تاكوبي اندر سكيتي به هوندو ياغو na arti aran kam kala ko moy futo selmi do de yime madina noy nasti dina do wiya ko moy fu dillu madina dum holli yam bana ton man mi ferdata ko moy futo be billirum to wari sinkani moni dillu madina ni man ha bawo dun kanko be abubakar bo be jeynoy e tawi yime man har madina ha do man do washtama'u alayhi be mo bo tri do mako
o be pat julbe fungari kauti kadi wagamu bi nasrihi be pat be jummi be darido wallugo annabi jomi sallallahu alaihi wasallam daga yimbe ansar kambe woni yimbe madina be muhajirin en wurtibe daga makka fu o wasarallahum darul islam wartani be mari sare de sare silama madina warti dum sare berni wor silama wa ma'galan yalja'una ilayhi dum babal bo ko moy to doggi waran noy joño her nokkure man den kadi shara allahul jihada jihad al a'da den allah sarriti kadi jotaka kabebe konne en majum fa kanat hadhihi al aya aya kalati awwalu ma nazala fi zalika kanum aran her ko jippi fa qala ta'ala jawmi rawi uzina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu o allah dungana ke ben kabobe do ngam kambe man be tonyama wa inna allaha ala nasrihim laqadir allah her wallugo be do jawmi rawi wodi bawde majum wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi alladhina ukhrijoo min diyarihim bi ghayri haqq ben wurtinaabe faago e chalaje mudum be utana gonga he est ce que yimbe makka ngari ndiwi be do mari gonga be en kandanis kaaba annabijo be mu'minin amma kambe labbi be dewata be bi annabijo wurto accana be kaaba kambe haabe jodo be kawtana allah o kanjum allah wi alladhina ben ukhrijoo wurtinaabe min diyarihim daga chalaje mabbe be wurtina chalaje mabbe be ghayri haqq be tana gonga yaani muhammadan wa ashabahu annabijo muhammad be yimbe mudum ukhriju min makkah bi ghairi haqqin be ngurtinama fago e makkah do taragonga illa an qalu rabbuna allah gambe bi allah on woni jawmi raw mabbe don on tanoni problem ma kana lahum ila qaumihim isa wala ko be tonyori yimbe mabbe wala kana lahum zambun wala zunuba be ngadi illa annahum wahadu allah sinangam be godi tin jawmi raw wa abuduhu la sharika lah be dewi wato jawmirawo mo kawti dira walanado wa amma indal mushrikin amma heferbe fa innahu akbaru dhunub kambe rewgo allah do be do ngiyar mabbe dum zunuba makka nanon kefero kam non yeta dewo lawru kanko kam lawru mako yidi arewa nanon o nam kama qala ta'ala bana jawmirawi fi qissati ashabil ukhdud de her qissa yimbe ashabul ukhdud allawi wama naqamu minhum wala ko be jangitirbe illa an yu'minu billahi alazizil hamid sinangam be get kambe do wato be nuddini jawmirawo wato jaalido e gettarugo o ni non dume be jangitirbe gam be nuddini allah tan kanju wadi heferbe noy jangitibe thumma qala ta'ala hoti jawmirawi walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd sinani ngam jawmirawo no do dunya yimbe yoga be yoga allah wadi yo to heferbe to ngari wato darake don kabafu allah wada mu'minin bo ngara noy ngara kaba be mabbe heferbe kabdo kaba ngam kada dina allah yago yeso allah bo wada mu'minin ngara noy repusare ni on do woni ay laula annahu yadfa'u bi qaumin an qaumin sinangam jawmirawo o do dunya yimbe fere o do yerba yimbe fere be yimbe fere wa yakshifu sarra unasin an ghayrihim o don huncha sarri yimbe fere accina tana mabbe bima yakhluquhu be dum ko o tagata dum wa yuqaddiruhu e ko hoddirta min asbabin ibgo e sababuji alla on wadi balmi wadi dume sinanon la fasadatil ardu da lesdi kam wonna ken ko ma la fasadatil ard lesdi wonna ton wala ahlakal qawiyud da'ifa cembiddo tampin kanyum waato halkanno tampudo amma de jomirawo wadi ko nde to goddo on ummini sahare wodi be alla wadi noy be ngaratan tappa o yaman bo allawi la huddimati sawami da wato cuudi di yahude en dewanno do di ngibbe ngibbinanno di sawami do julurde yahude wal biyau do bo julurde himbe nasara kanyum en bo ngibbinteno wal masajid do bo julurde yuskaru fi hasmullah e julurde dum do jewno hermaje inde jawmirawo subhanahu wa ta'ala ay la huddimati sawami sawami do ar-ruhban do kanana en andi sawami ur-ruhban ruhban do dum yahude wa bi'u bo je nasara wa salawat salawat bo do bo je yahude wa hiya kana'isihim kanju woni kanisaji mabbe wa masajidul muslimin da julurde julbe fu pusetene do allati yuzkaru fi hasmullahi kathira ko yewnoto inde allah yuzkaru fi hasmullahi don yewne inde allah herton kathira no dudi wa qala ba'dul ulama haza taraqqi do aya do jawmirawo yari ka be taraqqi
Allah artiri wolwani sawame bawdo wolwani biyam bawdo no wolwani salawat bawdo wolwani masajid masajid odo yi odon fuddiri daga petel odo yaha ha o yinoy ha ko burata mawnugo dum padmajum dum e burata mawnugo ha kuje dewe man fu masajid kanyum burata julurde kanje woni de meda waya ngam ha julurde won be jewnata inde Allah noy ko duudi don man dum jangata qur'anu don noy dum jewnato inde Allah oh kanjum woni wa qala ba'dhu al-ulama hadha at-taraqi min aqal daga pamarumni ila al-akthar haya go ha ko burata ila intaha ila al-masajid hadum hadi hado masajid wa ya aksaru imaran wa aksaru ibadan julurde do don burnal kam fu yimbe ngedi tinta ha ton tawata yimbe kala wakati fu nde joyi en garata der julurde meden do en jula wodi dina gorka fere andura banina o yo nanun kanju woni wa aksaru ibadan don bo burata noy har julurde be dewata Allah jur wa hum zu qasdin sahih ha julurde do don yimbe marbe nufaye chahido ngoni wa qawluhu ta'ala ko gol jomirawi wala yansurunallaha wala yansurunallahu man yansur jomirawo odo walla on mo wallatam ka qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu jomirawi ya onon dinbe in tansurullaha yansurkum to on balli Allah Allah bo walla on wa yuthabbit aqdamakum wa tabithna kasdemon walladhina kafaru walladhina kafaru den hufru be kam fata asallahum halaku ye wodani be wa adalla amalahum kude mabbe bo fu majji bonna kemere ke fero ko wada dume kugal mako noy mere to wodi ko hebata fu daga dunya do lahira ka wala ko hebata ngam hu wayrum do noy do imanaku wa qawluhu ta'ala inna allaha qawiyyun aziz jawmirawo kanko woni cembiddo kanko bo woni jaalido wasafa nafsahu bil quwwati wal izza jawmirawo sifrake hore mako be sembe e teddungal fa bi quwwatihi khalaqa kulli shay be sembe mako o takri kala hunde fu faqaddarahu takdira kala hunde fu o hoddir dum koddirko wa bi izzatihi e teddungal mako bo kanju la yakrahu al qahir wala goddo jaloto do wawata jalago jawmirawo wala yaklubuhul ghalib wala goddo jaloto do wawata jalago jawmirawo wa man kana al qawiyul aziz on mo latti cembiddo teddudo nasiruhu fa huwa mansur goddo on ballowo jawmirawo man do kanko woni ballado wa aduhu konnejo mako bo huwa al makuru kanko woni jalado konnejo Allah kondey jalado qala ta'ala jawmirawi kataballahu la aqlibanna ana wa rusuli inna allaha qawiyyun aziz jawmirawo win o windi kanko man do la aqlibanna o wimi jaloto ana no min wa rusuli enelabe am inna allaha qawiyyun aziz jawmirawo kanko woni cembiddo kanko bo woni jalido Allah on wadi kanko on jaloto nelabe mako bo kambe woni jalotobe en kado hado alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atuz zakata en jango aya do aya man kado yadi be halakaya alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar wa lillahi 'aqibatul umur jawmirawo wino en wala yansurunallahu man yansuru jawmirawo wallan ballomo innallaha qawiyyun aziz kadi wallobe Allah do kambe ben Allah wolwani alladhina in makkannahum fil ardi bentu min jo'ini be her lesdini aqamus salata be bo'a julde wa atawuz zakata be itta zakka wa amaru bil ma'ruf be umra wodende wa nahaw 'anil munkari be kada kallude walillahi aqibatul umur ha Allah wartam wattam hunde ka fuha ma ko hucata hum ashabu muhammad be bolwan ben do kambe ben on sahabo en annabijo muhammad qala hu abu ali ibn abu ali wi wa qala ibn abi hatim an usman ibn affan radiyallahu anhu sayidina usman wi fina nazalat do amin ayaru ka jippi kambe sahabo en annabijo alladhina in makkannahum fil ardi bentu min jippini be her lesdi do aya man do mabbe jippi al aya
fa uhrijna min diyarina bi ghayri haqqin. O wi kanko sayidina Usmanu be ngurtinama faago e chalaje mabbe be tan gonga heferbe ngurtini be do ngala be ngala gonga heferbe man do ngala gonga illa an qulna sinanga min bi rabbuna allah min bi jawmira woni jawmira wami summa mukkinna fil ardi bawdon allah tabitini min her lesdi bawdon do bawbe ngurtini be ngam be tampinabe bawdon noy allah tabitini min her lesdi be ngari be jali lesdi go kala goto der mabbe fulati lamdo be pat allah noy allah ardini be bal accube mabbe ti lesde go kambe ben be garti kambe lambe kambe dirijata lesdi man fu o allah wi ben to min jo ini be her lesdi wato kambe ben aqamu salah kanjum sayidina umar wi an qulna ngam min bi rabbuna allah summa mukkinna fil ardi hoti bawo don noy jawmirawo tabitin min her lesdi go fa aqamna salamin bo ci julde wa atayna zakata min gokki zakka wa amarna bil ma'ruf min umri wadede wa nahayna 'anil munkari min kari kallude walillahi aqibatul umur wattam fi kam ha mo jowoni ha jawmirawo fa hiya li wa li ashabi o yi aya kado ka wodani mo kanko sayidina usmanu e be sahabo be sobirabe mako wa qala sabbah ibn sawadat al kandi o yi sami'tu umar ibn abdul aziz onani umar ibn al abdul aziz yakhdubu al khutbah wa huwa yaqul alladhina in makkannahum fil ardi al aya thumma qala hoti o wi bawo ala innaha laysat ala alwali wahdahu aya kado kaji paki do ardi do fere mo walakinahu ala alwali wal muwalla alayhi aya ka kalarani ardi do be mo be ardi do mudu fu ardi do be wato les en mudum be ardi dum fu uy ala unabbiukum bima lakum ala alwali on gidam yecca on dume wonani on dow dow ardido na ma zalikum min zalikum kadi do ala un nabbiukum yeccata on bimalakum alal wali ko wonani on dow lamido na min zalikum igbe borwarum do wa bimalil wali alaykum minhu e dume lamdo bo kanyum bo dume mari dow modon innalakum alal wali andu wodani on dow noy dow lamdo min zalikum an yukhidhakum bi huquqillahi alaykum no onangira on be hakkeji alla do modo lamdo kam hani umra on wodede hada on kallude to goddo on wadi ayibe noy o lorna dum bawo o japta hunde de be japtino har tampudo go o hokkitande tampudo nadu woni lamu kam nanema walla en do noy do wana go jawmirawo do bochago o wa an yakhuza li ba'dikum min ba'd no o hochana yoga mon fago yoga o odo ngam tampudo o do mari sembe wari noy japti dum lamdo bo to wari noy o hochanam wa an yahdiyakum lillati hiya aqwam man istata no o handita on her ko woni ko boci de bawde makko mana on pat modon o yerba on gal noy gal dina on keba on kuwa dina de no honde wa inna alaykum min zalika at-ta'atun ghayra al-mabzuza wodani on bo do wana gomo on tana noy on tana on betibe wala mustaqrihi biha on lataki onon be do on dole tebe do majum wala mukhalifu sirraha alaniha tata sirri modon luta bangudum modon to sirri luti bangudum kana kanju woni nafikare awangina noy boddum amma sirri kam latto noy kalludum wa qala zaid ibn aslam walillahi aqibatul umur o wattam boddo kam Allah wodani wa inda Allahi thawab ma sanau ka Zaid ibn Aslam wi o wodani be barjari dede ko be kuwi man lamdo ma Allah yoba dum dede ko noy ko do dari huwa be adilaku onon bo Allah yoba on dede noy dede ko lamdo man ko wi on fu onon bo on don dari noy onon kuwa en kado hado o to wodi mo mari yamol yamakadi wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh ah o wakati don o ana gunga la bismillah naam jikoka o nan be jamul mako na oy mbi jiko kado wadai haram kanju o jami tagu kam
anda ha joda ke anokure be ngarata ji koka mi anda be dume bo be ngarata ngarta koka kokain ledde ji noy jotta do en do cho e do choda ha ledde man do dum mari hatun do dum mari no be beta dum mari hunde do do no be beta kujeji man o kafein man hatun na don jur to nam yo o timminaina o bismillah be bindi la muhammadu la makka o do kam halaka en anda wolde de mi alla mbi anda halako woni der ton bumi anda min kam ko mi andi dum ndiyam tan jarete da lutudum kam do yimbe wadbe man pamiyam du bi adam a hocen do a hoca hunde do zahir badin kam tan ko kam anda wala ko ko wawata ko en andi dum jaram dam wikinta nanon du yo wandani onno to latake halaku je jala ko kayno kuje jurko ledde do fere do mara dume do mara kuje ji man der man to sedda man de ko wala ko ko hunde data wala ko dimbata kil do wala go fere ko be bi ni on modi be de ko be biata ni on Allah ta'ala alam oh bismillah na'am na'am oh no oh no oh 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 on nani jamol der raw meden o wi goddo on o lay hakke lay hari ma ko mari keddi dawo amma on man o nay der dina islam kadi o hoccan keccel man o hokkana walla o hokkata wala nassi wari de hadi en wi en yo ngokkata be kusel man keccel wala nassi wari wiyo dole to hokkan yo seyto nyanci do dum defte kitabu ras jomirawi layen hakum anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum antabarruhum wa tuhsinu ilayhim wa tuqsidu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsidin jomirawi layen hakum allahu alla hadai anil ladina lam yuqatilukum fid din herben be kabay on be kabay be modo herdin walam yukhrijukum min diyarikum be gurtinay on fago e chalaje modo an tuqsidu ilayhim no on gada adila ko be mabbe wallahu yuhibbul muqsidin jawmirawi yidi imbe adili Abdullah ibn Umar nde o hirsino bala har sare mako na o warti o jamata eske on gokkube keddidam yahudajo eske on geddu en gokkube keddidam yahudajo ngam hakke noy keddidiraago goddo on a hirsa nyande juurde on man o don ni bi ko en don dum pat a nyaama dum non a daw mo do on woni a noddan mo haadi na silamana na wala amma wi go wi o be yo seto ngel nyanchaama ngel fuddata hokku dum fuddata hokkugo be en gi ay nasima asli bo hunde fu do dagago ni on woni kongol maadi abol dum en binoda oh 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 mi fami ni oh ndawar hisu on nani do bo goddo on odon mari keddidi ko do don der dina nasara der dina mission har don man on majum do wi mo nda hirsan ngam mi andi yo to a hirsay ka fu atuna an hirsi fu a nyamata non dagoto goddo hirsana mona piden yo dagata ko a hirsa dagata ko bo a nyama ko wadi Allah wi wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa ballo tredo dewal e kulol Allah wala ta'awanu 'alal ithmi wal urwan tata ballo tredo sunuba e betare ko be ngada taman ka Allah yirdina kanjum bibi en ma bunya 'alal batil fa huwa batil ngam dume o hirsanta ngam julde mabbe julde man ka Allah yidi ndena o do hirsa kam ngam Allah na dume ngarta mbi a hirsidun to wala no balliramo goddo kam ta wallan dum no ballan do kugal bonga goddo on dum ndiyam mako ha o yara a wari a yali o wima useni o wa'ake puccu mako wima ndaado hokkam bangtango kam goddo on bal mako do jodi ha lesdi o wa'ake puccu mako e hokkam bal a itan gokkamona ay na kangota
wala ko sendi ɗum ɗo ɓe ɗo man ɗo ɗum hunde woore ɗo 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 ɗum kuugal on ɗum geddal geddal nde ɗum geddal on ɓe ngatta ɗo wala no ballitiraɓe noy dow geddal ma o goɗɗo on o lattake o diina diina nasara o woni o ñewɗo tagi a walla mo na a wallanmo a sodanmo lekki a wallanmo o beelaɗo a hokkanmo ona a hokkanmo o ñama ngal ngam kullu kabidir ragbit kala latti ɓernde heccere kam fuu to a hokki to yiɗi ɗum dabba to ɗum yiɓi adama kala ko a wonoy ko a walli her muɗum fo allah hokkete ngenari a yahi debbo feere lattino jeenowo ha wakkati artuɗo annabijo men sallallahu alayhi wa sallam andini en dalila o yarni rawandu allah yaafimo nastinomo aljanna na o wari kanko ha o ñeɗa o yara o laari bo kanko bo rawandu bo noy ɗon ñama lesdi gam delle ɗume ɗum ka o jippi o nasti ɓundugo o heeɓi ɗume ɓe faɗo ma ko itti ɓe huffi o ma ko o ñeɗi ndiyam o wari o hokki rawandu ɗo ndu yari dalila man allah yerdimo allah noy jawmirawo yaafimo o bo dalila paturu kañum bo allah tikkani ɗum paturu o maɓɓi ndu o hokkayndu ko ndu ñama o hokkayndu ko ndu yara ha ndu waati o bo ngam majum allah tikkani ɗum to en gi kala ɓernde heccere kam fuu to a walli ɗum mbiyen goɗɗo man ɗo ɗo mari mbardiari amma wallinde ɗo a walla goɗɗo dow kuugal boɗgal ɓe ballata goɗɗo dow kuugal lattingal noy kallungal e nde kuuɗe man latti allah yiɗaɗe bo goɗɗo bo wala no walliraɓe dow maaje allahu ta'ala alam bisimillah na'am wa aleykum salam sacrifice oui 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 derrawo meɗen paami ƴamɗe makko ɗa oy bana waɗugo hirsugo bana jeeyi layhaari ɗo layha ɗo goɗɗo hirsan wato daga oɗo daayi ɗum na on peut le faire surtout comme si tu as ta famille là bas ko mbiyen des personnes qui sont ici yimɓe ɗon haa ɗo ils envoient leur argent là bas et on les imoli là bas na ɓe kirsanaɓe haa toon aɗon nana fulfulde man boɗɗum ɓe kirsanaɓe haa toon noon man ɗo waɗato parce que le dieu il est oɗon noy il est partout o oh, c'est ton argent et avec ton intention ko ɓurata kam an ɓe hoorema a hirsana hoorema to a wawata hirsugo ko aɗon ha yahunde ɗo ma hokkan goɗɗo hirsane allah je woni ha yahunde ɗo kanko woni noy ha norman ngam noon man ɗo waɗa par exemple en koca saudi en en ɓe gerɓa daga ha maɓɓe gam ha maɓɓe goɗɗo goto a tawan ɗo hirsa noy baali capanɗe tati no gas ɓe allah ɗo hokki ɓe ɓeɗon mari moyen ɓe koƴa banni ɓe gokka goɗɗo wara ha meɗen ɗo gam kamɓe ko ɓe kirsi ñamoɓe kusel man wala ɓe gerɓa yimɓe ɓe joɓanaɓe ɓe avion je ɓe gara ha ɗo yimɓeji giɗa garata gadda way ɓulli gadda julurɗe gadda kuuje sumtago ɓeɗo cumtina yimɓe ɗum yimɓe bana meɗen gokkata kamɓe bo aljanna man tan ɓe tefata aljanna je en giɗi ɗo kanjum kamɓe bo ɓe tefata ɓeɗo tefata ɗum ɓe noy ɓe jawdi maɓɓe ha ɗo man ɗo o itta ceede mako o hokka o wiya goɗɗo yaha lesdi cameroun walla yaha lesdi sénégal walla yaha lesdi toy walla lesdi nigéria walla yaha lesdi toy ha mali ko ha toy jaaha noy kirsanayam gam ha toon laafuɓe ɗon ɓe keɓan ɓe ñama kusel majum ɓe jaaha ɓe cooda ɓe kirsa panni on ɗum salorto jur ɓeɗo gara ɓe cooda a baahi ha men ɗo ɓe kirsa ɓe gokka sadaka man ha ɗon goɗɗo man bo noy ha lesdi goddi feere woni noon man waɗoto en pamri je crois que c'est clair barakallahu feykum allahu ta'ala alam ni wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatu nda oɗo nane bo jam bisimilla a an arti gam hiddo komin hunde ɗo mi ginoɗo junngo ma jam naam bisimilla naam oho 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 nani ƴamol derrawo meɗen o wi goɗɗo on oɗo huuda ɓe goɗɗo ɓe patron mako ceede taƴi dow mako ceede man bo ɗuɗɗe dedei ɗe wawata gola
dagoto o tito patron man o wi'a o jami ɗum usseni ustana mona tagi o ƴama jagorɗo mako ustana mo to jagorɗo mako man to ustanimo bo waɗi bo kanjum ñande feere annabijo men sallallahu alayhi wa sallam o ɗon ngal nder saare o nani sahabo en mako goto ɗo wiya yo useni ustanam goto bo ɗo wiya mi ustata annabijo wurti wi ɗum moyjo hunoto wiya yo kañum waɗata hayru sey sahabojo go wi ya annabijo am no o yiɗi fuu to o yiɗi mi accanamoɗe fuu to mi yiɗi noyi mi ustanam annabijo wi bal reta ton ɗon mbiɗen yo dagoto ustama to goɗɗo no usti waɗi boɗɗum to e ustata bo jawdi ndi mako kanko haɗi hoore mako noyi hayru kanko bona oɗon mari chargé dow mako o yiɗi kanko bo janggo o wiya allah ustanamo ɗum al jazau min jinsil amal woodi goɗɗo feere allah hokkimo jawdi suka en mako ko o wiyata ɗum fuu o wi to on gari on tawi goɗɗo cartaɗo fuu yatte ɗum ta ɓille ɗum ɗo kanko ɗo woni kugal mako ñandede o mayi o yi ha yesso jawmirawo annabijo men sallallahu alayhi wa sallam wi jawmirawo wimo woodi ko gaɗannoɗa ma hunde man min hani wadgo nde an bo hande mi ƴettake ma aɗon wondi nde saɗima ma mi yafima wan a yafotono yimɓe ni on woni jasa u min jinsil amal bana a huyiman ɗo allah bo yoɓe banno wa amma man aɗa wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil usra ko moye on o hokki o huli allah o gonɗini bo darde dargal min koynanamo hoyende wa amma man bahila wastakna amma on mo ɗawi waɗi hoore mako kanko heeɗi hoore mako wa kadaba bil husna o fewni barjeki o fewni ñande dargal fasanu yassiruhu lil usra min koynanamo faago e saɗirma ko moye to o lattake kanko o hoyni allah hoynanamo to a yafake allah yaafe ala tuhibbuna an yakfira llahu lakum on giɗa onon bo allah yaafo onna en giɗi to hani ɓi adama hangendam allah moƴƴi dow ma goɗɗo feere bo o jarribake ɗum sey pama ɗum ni man o kadi allah wawno en noon ɗum woni o ni wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatu oho yo ƴamol derɗirawo meɗen to goɗɗo maayi liman on ɗon juula maayiɗo man ɗo onon kam to o habbir on kabbirana walla woodi ko janngo toon asliman on pat on janngan ko moye to woodi dede ko andini ɗum allah andini ɗum ɗo do aman onon bo on janngan to a habbiri ɗo allahumma kfir lahu warham waafi waafu an huɗo an maju bo noyi onon bo on janngan to habbiri on kabbira to habbiri on